takol daka ko ñane alet jofnde altine tan adora o ñane so Allah hollima daka ma heño laamuɗo Allah nawtana ɓe almuɓe tijjani timmuɓe joom comci jettiɗi kursaji e juuɗe laafaji daneji takol daka hay mo jaɓɓuɗa ko kañum wiyatma jaafoɗa eskey ko daka hono hojom taw anani Allahu akbar daaɗa belɗe ɗe luurata fama ko Seydi Ba tindoto e caali ki ganduɗa o juɗɗo jonde kewɗo ko haalata te haɓata sottinde e wasiyade julɓe ko ɗum woni haajuma ko ɗon nanata Allahu akbar haw yetto e caali he o jooɗo o huccita e ma ceerno Abdoul e yeeso ma ceerno Ibun ene sawdima ceerno Siraji ene nantina dande nde luurata mo saggata saggittake aɗa andi ka haala ka kala ɗemgal ngal gadduɗa o nantina ha feewa ha no cikkirnoɗa ceerno ƴetta konngol jubba seeɗa e gurdam Alhaji Mouhammad Seydou mo Allah yeeɗi o wune o wasiyo o softina julɓe taw haɓata o wasiyo sofereɓe e yaarude jaam lawol jaam ne woɗɗata yoɓe gandu ko pittali ɓe jonni ko Allah ɓe notiti te Allah jobdi makko buntata ɗon e ɗon duwe o wi yo Allah newnu lawol jaam yeeso e caggal jaam woɗɗata daka saka goto fof tindinima ko jeeyi ɓe otoji motoji weloji saretaji koyɗe mone kala tindima ɗum ene wondi e weltare nde haɓata won hen ƴeew hay leydi jama nokka nawara ɗe hen ene goya mbaynigo beele mo wuuri ene tawtore ko Allah andi takol daka yo Allah hokku en tawede mo wuuri taweɗen ɓeydi e diini en gustaki takol daka sawtuwol bewɗo e basal kuɗol jadigal ngam jama